on jarama on calminama kala to bawdo wonde e der fula du der senegal e der aduna mo bawren wiide mo nyaganama jam musibe teddube hande kala e ngarti do wattude emission meden vie environnement emission on non hande ko kalderen nin ko fadiran e fruwiji ngi meden di parce que ha ngi kolda de do balde fruwiji di heewi e ngiwi e ndungu he han wattu yo wattu e jogi fruwi mo ganduda ko on yeyre kolda non de do balde fruwiji di keewi do tigi dum non wadi ngarde do marché do larderan hande ko fruwiji hodum e hodum woni ko yeyre ni do ko jehndaro yen be do men musibe jeyobe un calda ni ngeodo meden musido bondo jogi orange mundi salam aleikum madame malakum salam madame hono witeda ngo binta koulibaly madame an ko hodum joddini ma marché do yeegol fruwi fruwi wado hono orange e banana slamude yoni ko lamude si mango yoni ko mango odo wattu do ko orange e banane jeyra hono hebirta orange e banane orange on ko se be guiné ben addi ha jawbe men kita ga e lendi me yaha me wona to ha e mardi me soda sakuji dimen ara kon orange ko guiné itoron mo ha guiné e watara ha jawbe me soda sakuji dimen ka par saku me soda ko de ka soda 20 sak ou bien 30 sak men arta saku kala 13000 saku kala yobane parce que auto 1000 francs e jawna jippina 1000 francs si on gari do ha onon ko jeli ngeyron sako do se be ari gabe ya sako gunduje tati temede joy joni an ko par sako yeyra do wala ko a wadat kala detail ji ala do ko par detail par sako mbada pourquoi mbada par detail pourquoi yeyani par sako mi ko addo yobe itto yobe kolda ya soda jawbe ben adata mi soda e juude mabbe gunduje tati temede joy min kam yeya si on 2250 ou bien 2000 francs pour mbudi no yalta il faut ko biya 2250 sa mi hebata to ngay fusu si on to soko 1500 kolda do si be ngaddi han ko horo jahanta do wobe jippene syndicat wobe jippene bawo mairie hono addirta dum e jakarta he jakarta on ko 300 ou bien 400 ko sareti sareti sako goto ko 200 250 banan o non horo ngitara banano banana ko me ara me pesa ka der marché do be do yata su addu ya dum ara ga me yame soda juude mabbe kambe horo be ittoyro do jala malari gobbe ko ton jala malari ittoyto mi ko jala malari non mi ande ben ittoya joni banane on non ko par sako so dirta walla ko par kilo kilo ko jelu kilo banane kilo 375 men me yeya kilo on kassa ma 500 ngarten e orange o orange o nyallangal ko jelu jeyra a peu près ah men hammani yeydo do nyallangal do 2 sacs on de 1 sac ko non e goldo lawo lawo ngo marso welani bina gerde sako jidi di ha hande do gasani sako jidi di depuis tuma no gerde maji hebi yontere wala hebani yontere kon hebi 4 jours 5e jour woni hande samuji di non mi do kala nan wadi samuji samuji di wono yeyirtaade sam 200 sam 100 francs et sam bu sapo ko tosko te ko tosko tawaka hen ko sam 200 sam 100 francs client ji di est ce que se be ngari han be bitinta e subgol orange di wala no samordani ko non be sodirta dum non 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 be bitina men kay se be ari do ko nyoli ko pri kala ko yakki de sako men ko cioggu amen gu yal perta kono ko yakki ko pi men ko men do dum e sotta kam men be sotta ko yakki ko kambe ko mo lawli ko be sotta est ce que ala jour gore ma nganduda jodima cioɗɗa ko perduɗa ɗum walla an ko cioɗɗa yo kono ɗum ni heptara bénéfice a heeɓa bénéfice walla des fois a perda hen goɗɗi ɗi prix on jippima ha min heeɓa hen goɗɗum kono prix no montre o wattu ɗo mi heɓata toon hay fus kota won tan neɗɗo jooɗi e galle ɓay an jogui ñamoɓe voilà musidɓe ko andinde en tan fruit ji ɗi woodi ɗi ganduɗa kala directement to laddero ittere ko wayno jaaɓe ni mina andi woodi ɓe ganduɗa musidɓe am ɓe ganduɗa comme no technicien am woni am banda hoɗum woni jaaɓe parce que mo woodaka comme no min ni to dowriro mais salamu aleykum nene malakum salam nene hono mbiteɗa fatmata nene fati tampere nde adi men en jodo jaabi si min tam bana min jeyata do jaabe de non hono kebirta de dira bimbi jaha do ha o fana an hocca ton di yuma yuwa nange dini anu arta anu domda anu nyala dum biko tampere are kolda a pasay temdere dongangal temdere an temet didi are e ba juti ayo so diam ko jara so da mus kalkil dum
c'est on soodi directement batta kolda wala ko a darto he yaade do e yottaade kolda. Non, si men soodi direct men watta, si men soodi men sarji ko auto ko direct men watta. Guiné Bissau on sooda ton sac orange ko djelu men sooda e 14000 men sooda e 15000 ndon ya e ha 20000 sa jon saari do han ko be jeyda. Si men ari do bana bana ji dimen yeta men jonnata wona wona comme amen ni non men fomi wata yaade lum ko yaata ko seeda be yaata ar taw be da men jonnabe sa yeyi be ha hepta seeda ah ndondo me heba 1000 francs ndondo me heba 1500 dal ndondo yaa ha 2000 sa ko bana bana no ardo wowdo soddude maada si woni mo ala han est ce que mo heba nyamande. Non, si men andama men nyawltama si men andima non men nyawlete kon non si men andama kadi ne woy golude ko men nyawlete probleme ala do. À part bana bana bébé client ji di ben ngara sodde ah client ji di ngara wobbe ara jetta sakuji wobbe ara soda sionji wobbe kad me nyaawla be sionji me nyaawla wa 5 zone ha 6 zone be atrana mi orange tan addota Guinée Bissau wala non mi yeye orange mi yeye pouté mi yeye jabere mi yeye pomplamous mi yeye limon fur yona fala kam yides hay jabere ko Guinée Bissau. Non, jabere Guinée Conakry jabere Guinée Conakry me yana jawbe Conakry Guinée Bissau pour heba accès fruit mo codo da horo buri yombude horo buri hono wire horo buri ma weldande horo anduda woni abittani wala dulaji di piwa abittani. Non, jawbe jawbe woni tampere hewa don sa hewti dal a hewta rek soda at tampere ala des fois mankat jawbe. Non, de non non de manka non non kadi harta no hewi tanu buzi non de kadi non manka hodum bira musibe ma rewbe be ganduda be njodi to galleji mu'en be madani hay activité hodum bi mbawra be wide ah sona be wakilo bay be rena ande joni ko rewbe woni fo joni dal ko rewbe woni fo si weti bimbi kala mo rewbe mo yida a yalti 5 du matin rewbe hawrata e mum rewbe dal woni fo joni fi hodum ah pour dal programme galleji din programme non fo dal bibbe fo ko rewbe joni joni gorko goto goto fayda yitaani jogi numanti galle no sana ko hetti kam foko rewbe donc anga damini développement leydi ko ma rewbe be ngimmu. Non, ha min ko dumi damini ko ma rewbe daro dal rewbe walle kadi ma rewbe walle. Merci madame Diaram vie environnement et rewbe fuladu assalamu alaikum. Alaikum salam madame hono mbiida da ko Aissatou Diallo madame hodum jeyta do ni orange ni yeyay bud mi yeyay fom yeyay orange mandarin. Mandarin o hono hebirtamo mandarin ko kafuntimi yata min itto yaw ko dum be addata do min itto yamo kafuntimi soda mo to min ngara me yeyamo kolda do sa ko jeli sottan dum kafuntin e sa ko ko dembaaje dem men sotta men sodere do fayda ko yata do gulujjeego gulujje me sotta dum do men adda do do e yottaade kolda pass o nde hakkunde do ko jelu me yobay do pass me yobay ko yata wa 15000 men yewtina mo do men jip me yoba sarete 500 men jipinira mo 1000 francs ender saku goro jelu hepta ender saku goto ko wa wonde marsu ma ngono heewi wo si pe si bonani me ngebay to wa guluji didi ma wa guluji tati wa guluji nay baano marsu ma woni rimu wo bay fruit yon boné. Combien de temps fruit yon watta pour o bona fruit yon on to no bona be yaway mo et be yaway mo tettude taw o jojani ko leggal be tetta mo be wadama ko saku be lowa mo be wawa mo marde ya bar be wawa be bani oto ko be wawa mo addirde jonno be ya be yeyam en dun ko men ginta men hewtini ga men addi ta boni mais onon do se on addi est ce que bonirta on wattuji goddi bon toujours toujours men ngitta ko boni perto onon perto e gagne gongol hodum buri hewde donc ko perdu gongol buri hewde perdu on buri perdu nyande fini weto wa perde jonno an hodo hadima accude parce que perdu gongol buri hewde kebangal hodo hadima accude yey gongol ala ah simi acci yey gongol ala ko mi jokka ala ko mi jokka ko da simi do jokki wonde mi perda wonde mi mo kono bayala ko mi jokka ko wadde simi do jokki orange bay mi nyaama mi yara bi ko ya nyaama ko dum ngadi la ngaccude dum do sona dum ko perdi perdi dim buri yewude hande émission menen vie environnement que spécial émission parce que rukku jidi piw en natat ko wadi dum non ko andude musibe membe hono be jeyiranta en nin do fruit ji meden di nyamten do e region Bokolda. Assalamu alaikum baba. Wa alaikum salam rahmatullah. Baba hono wiyeto do min ko Al Hussein Diallo. Baba hono joddi ni on do ah min nan joodi do walita go jama on yeya fruit seeda seeda baba o do molon hoto itete molon on dal himen hebira do ngey juude mosibe men wombe kanjo ka sarde mawdo ko be woni adande men
non tay bare de remer hake ah don de ko dom mi ngom woni mi ittude parce que hay sino rewe de kono ko ben don lange walla walude fi mudum ey pompele muson non honto yiwata pompele muson fe ndo do kamenga la ni fayda hino ara kono wodo yima joni mi sikki ko hede ko frontiere to yiwata araga ey baba ko an yahanta dum walla ko goddo adata yeytama non ko yimbe ben adata ko min kam mina jodi ben place tam ala yade haydula ay kay si wo pompele musko jeli ndeyra fe ndo do himen ye 1250 ha 1500 no men hawrira o dal bay choggu ko duita seda beedu seda ay kay hombo wattu jotto don do ha hombo wattu men ngaray do bimbi hede 8h ko do tawata men men way wonde do ha men 17h30 men hota galle wattu corona o rukuno tigi tigi o do e region bo kolda est ce que memano on seda pour tardina on golle de non no wawno no tardina no no wawno tardinde kay kari no tardina kay seda seda parce que dum woni baye ko addoyte dula goddo pour addu gongol est ce que bittina no no bittino kay no bittino kay no bittino kay dege baye hari lawi di no fo no ya ay nokku ya ta ki frontiere fo no udda waka dege yalla way ko men halu gonga no bittini kay hongal ballal tortoda ko men toroto ko wallahi tangi nyangu si nyangu ngi wi joni allah wallahi lambe men be wallahi lawi di ngudita ko dum woni ko men tori hem awa baba jarama mi weltima no fewi assalamu alaikum madam alaikum salam madame hono witeda mi min ne madame bente kante madame hodum joddine ma do ko yeeygo laddi lan do yeeygo laddi lan do hodum jeyra madame yeeya orange pouté molon banana jabere gargasse ah madame ko jeyra ko machallah hein joni mi falno andude dan haw molon o taw parce que min ko dum do buri kam taw wadde burani kam dal taw halden parce que min taw on pour mi nyama dum ko problème parce que mi anda dum abere hor hebra molon on wallahi ko gorko goddo addani lam ma hado waddi mo hado o jonni rewen par sac 7000 gorko hoto iwi binjo naw iwri ok kon cela veut dire molon pour heba dum ka ya ha binjo na ha binjo na be tidum be addi ado do ni population nyallangal molon ji jelu ndey ha ngal alla wonde nyoy bay molon ji sappu marsude wonde no bura dum kadi wonde sappo didi wonde 15 est ce que musibe am fulbe be ben cioda dum be soda dum e wonde de sipiri on buytama parce que ala hattan do fo prix goto no yeye 500 no yeye 200 no yeye 300 kono no wodi musibe be ara inna dun kadi don kadi no zeri duite jo nambuji ala atawai aron kay accutude on tigi yaha molon o e orange o hodum burta yede nyallangal ngal alla fo mi yeye nani ngal alla wonde bay orange samu no gay samu 200 Marseille, moi, on est orange 3000, 4000. Voilà, moi, on a dit, on est si à l'immarsou, il y a 4000 ou 5000. So do be par detay be ben kalan defo be ngarat be cioda wala ey be are habi yeyto ya ey be are be soda men duita na be ha men ngawra tan be kadi be heba ko be yeyti der ton be heba sed dargase o dargase o hono hebi ta dargase on ko debbo goddo addani lan hanki kon dargase boyan ko fuddo dar mi yeyde non non ko hanki mi fuddi yeyde hanki mi fuddi yeyde dum joni si yeyi ha hewi han pano ko jeli be jeyra on parce que ene gandi do e hewi dargase kolda donc ay dargase mom di hewi do hewbe di wadi jardin ji dargase ji donc dum non ko hono kebirta dum don si be ari si tay woni ha hewi panon be dum 2500 de mede joy be yeta panon ko be addara dum kambe walla ko on jahat ton be yimbe be sare jam fo ben ko ben addata dum ka marché ga si be addi on tigi yaa jindo ha hawra mabbe après soda adda on tuma sa yeyta yankadi wallina yeyta voilà joni madame a cakam kalan mi yi atan ko wayran na jabere o voilà ok do ko jabere o woni na pour musibe am fulbe furabe hande non vie environnement no mbimi on iran c'est spécial parce que fruit di hewi kolda mais hodo i wara e ganda dum wadi ene jodi enen kalda e musibe men be jabere o no hebita dum madame jabere on ko be yahay dum ko gine kona kiri iwrata be adda dum ha jawbe be soda be adda be itta jawbe be adda kolda do be addi kolda do be sa kon 16000 kon madame ana ngo mbiida sina par exemple guiné jomo yahi han wawra hebde jabere ga on kadi hikka be fuddi ke ni remude bi be remude village ji ben no remude kono woni hewali comme no de do labirte non de ga labirta ke wono non
andi hunde den no certi seeda jaabere no reme do me no jaabere o gine o wadori ni jaabere do o wadoraki non donc joni saku jaabere ko jelu jafta saku jaabere be dum 16000 sibe itti dum gine be do siko gasti ko 50 yoy marko be dum 10000 12000 preme be dum 15000 joni non adi ha heewi joni 7000 ayeba mais nini be alay addude joni ko ha jawbe addude be sako 16000 sako 16000 sa sodi sako 16000 an ayeti han ko jelu hebta simi mi yeti woni mi hebani fo mi heba der ton 3000 parce que kilo ko 350 bouyi on non kalan parce que bouyi dinin do te ene ngande bouyi ko fruit buyo no hebirta dum buyon kadi ko yim europe village be isodo yobe bisaw be adda do men sawdi tata e juude mum be yamen pan on 5000 wala 4000 e yeya dum men hebande ton 6000 wala 7000 kon buyo ko gine bisaw i war gine bisaw be tawta dum ton be tajo tadum be adda ga musibe enen jidi ko fadiran hande e furuuji meden do e region bo kolda sabuna wana hande me fuddi yilade men jili ma ha dum pi ko andude ran hono furuuji di goniri do dum non ko woni ran hunde de satti parce que pour keba dum ko ma jaha gine bisawo wala gine konakri wala jella malari dum non ko hunde ne ganduda ko hunde mettunde enen non musibe teddube enen ngandi non hodo podden wadde pour enen kalan bawe do hebande ko e meden taw en jahaane dum dabboyde leydi e leydi parce que ko wona hunde mettude ayoba pass ayoba duuti ayoba ko heewi pour do ayottinde fruit ma o nani e wodi kalan mer mo ganduda mo haali ko faadilan e ngeegol makko jaabe de ko ayaha to ladde ro taw gi e njuwama pour keba jaabe de dum non piw sa yi hande i wade han ko pourtan wallude goro no walliri fami mudumo e goro yo kala no darorani e leydi mundi sabuna sa anu yeye anu yoba duuti kon cela veut dire que ankala anoni etano e leydi mandi kon non menen ko rendez-vous vie environnement mo do eta sa fv e dula goddo on jaharama